Bonne nouvelle, bonne nouvelle. Assalamu alaikum la famille. J'espère que vous allez bien. Moi, à mon côté, alhamdulillah, je vais bien, merci. Aujourd'hui, j'ai une très bonne nouvelle à vous annoncer. Mais pour commencer, je voulais m'exprimer en pulaar pour que vous puissiez comprendre ce que je voulais dire. Let's go. No mi haaliri non, hannde hila mari welo welo moolanaaɗo mo mi faalaa senndodude e mon. Kon ɗum woni on welo welo ɗon, ko hiigol ɗenngal men ngal pulaar naadaama e ɗee karalle kese noddirteeɗe intelligence artificielle. Hiɗon anndi, en ɓooyii nande intelligence artificielle no haalee nii nii, ko ɗum ɗon woni nouveau technologie on. Jooni non hannde ko ɗum ɗon woni ɗenngal men ngal naadaama, wattaama e intelligence artificielle noddirteeɗo Google Gemini. Hiɗa waawi mo lanndaade kala ko faalɗaa, hiɗa waawi renseignaade kala ko faalɗaa, hara kadi ko e ɗenngal maa ngal pulaar. Wonaa non e latin kadi ɗum watta, ko e ɗenngal men ngal e binndi men ndin kadi adlan pulaar. Mi yiino duuɓi ɓaawo seeɗa, si lan janngude pulaar, maa si mi yii janngoowo pulaar, yimɓe ɓen hino aybina mo, inna, ɗii binndi ɗoo ɗi waawataa ma nafude hay huunde, ɓay a waawataa ɗi gollitirde e ɗee karalle kese, ɗum ko intelligence artificielle maa e nouveau technologie on. Hannde non hiɗen yiide seeɗa seeɗa, binndi men ɗin hino ɓantaade, piiji buy ɗi waawnoɗaa waɗde e binndi janani ɗin, hino arde seeɗa seeɗa ko waawɗaa ɗi waɗde e binndi men ɗin kadi. Ndaaree ɗoo hannde, Google Gemini, ɓe waɗii ɗum ɗoo. Jooni hiɗa waawi naatugol ka Google Gemini, lanndoɗaa kala ko faalɗaa, ɗaɓɓaa information ji kala ko faalɗaa, taskoɗaa kala ko faalɗaa taskaade. Hara kadi ko e pulaar laaɓungal, e binndi maa ɗin kadi adlan pulaar. Hannde, hannde, lanndaaki hannde kadi ko bee janngaa français si wonaa ganndo, ko bee janngaa anglais si wonaa ganndo, ko bee janngaa arabe si wonaa ganndo. Hannde hino anndaade hiɗa waawi janngugol pulaar tun hara ko a ganndo. Ɓaawo ɗoo seeɗa, si tawno ko pulaar tun jannguɗaa, ɓe innete an wonaa a ganndo, parce que ganndal maa ngal nafataa ma. Hannde non hiɗen yiide seeɗa seeɗa, jannguɓe pulaar ɓen, hay si ɓe janngaano français, hay si ɓe janngaano arabe, maa si ɓe janngaano anglais, ɓe waawde nafitorde e ganndal maɓɓe ngal e piiji buy ɗi ɓe faaletee, hara ɓe waawataano ɗi waɗugol e anglais maa e français, parce que ɓe waawataa haalugol français, ɓe waawataa haalugol anglais maa arabe. Hannde a naatay ka Google Gemini, winndanaa mo pulaar laaɓungal, o jaaboo ma kadi pulaar laaɓungal, lanndoɗaa mo kala ko faalɗaa, information ji fewndiiɗi e aduna on, maa piyun kun faalɗaa yo fallite, o fallita ma hara ko e pulaar laaɓungal. Ɗum ɗoo ko welo welo wonande kala ɓiɗɗo pullo, ko welo welo wonande kala jibinannde Afrik. Parce que ko ɓantal nii, ko ɓantal men nii. Hiigol ɗenɗe men ɗen hino ɓantaade, hiigol ɗenɗe men ɗen hino naatude e technologie keso on. Ɗenɗe men ɗen hino waawde waɗde concurrence e ɗenɗe heddiiɗe ɗen. Ɗum ɗoo ko welo welo wonande kala hiɗuɗo ɗenngal mum, wonande kala faalaaɗo yo Afrik ɓanto. Ko ɗum ɗoo mi arno anndingol on hannde, ko ɗum ɗoo mi arno humputugol on hannde. Yeru ɓe anndaano ɓen annda. Anndon wonndema si tawno ko pulaar tun jannguɗon, ko adlam tun jannguɗon, hannde welo welo aranii on. On waawi gollitirde adlam on e kala ko faalɗon. On waawi gollitirde adlam on no taskoroɗon piiji ɗi faalɗon taskaade e aduna on. Anndon kala ko faalɗon anndude, humpitoɗon kala ko faalɗon humpitaade. Ko welo welo nii, ko ɓantal nii wonande pullo, hiɗuɗo hoore mum, hiɗuɗo leñol mum. Ɓaawo ɗoo seeɗa, ɗimmooɓe an, maa goreeɓe an, hiyayno hilan jannga pulaar, ɓe inna min ko e puyndan mi woni, maa ko e fijundaaru mi woni. Ɓay ko ko mi woni janngude ɗoo kon, waawataa lan nafude hay fuy. Hannde non min hilan hiide nafa e mum. Ɓay jooni, ɗum ɗoo arii, piiji buy kadi ko wonaa ɗum ɗoo. Jooni non mi haalna on huunde wootere. Ɗenngal men ngal, si ngal naadaama e intelligence artificielle, si ngal naadaama e piiji kesi arɗi ɗin fof, wonaa ɗum ɗon ɓantata ɗenngal men ngal. Ko enen tigi ɓantata ɗenngal men ngal. Ko enen okkata doole ɗenngal men ngal, ko enen ɓantata fii ɗenngal men ngal, ko enen townata fii ɗenngal men ngal. Ko mi woni non hiide ɗoo kon, ko jananɓe ɓe woni townude fii ɗenngal men ngal, parce que ko kamɓe anndi ko honɗum e nafa, ko honɗum e valeur woni e ɗenngal men ngal. Mais enen hiɗen jaasini ɗenngal men ngal, hiɗen townude ko jamaa on jeyi kon. Hiɗen townude ko jananɓe ɓen jeyi kon. Mi innay on ɗoo huunde wootere. Townen fii ɗenngal men ngal, Alla towna fii men. Ɓay ko ɗenngal men ngal woni fii men. Si en jaasinii ɗenngal men ngal, haray ko hoore men wonɗen jaasinde. Neɗɗo toowataa fanni o townaali ko o tawi kon. Neɗɗo toowataa fanni o toowidaali e ɗenngal makko ngal. Neɗɗo toowataa fanni o toowidaali e naamu makko ngun, e culture makko on, ko o fini o tawi kon, finaa-tawaaji makko ɗin, ko ɗum non townata tagaaɗo. Townen ko jeyɗen kon, Alla towna fii men. Waaju paykun.